weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv 21h30 yoni to patukono to teccana to awoynada to jiwola rewo to jiwola worgo to jabali duɓe to sinthiou dañɓe to cecenela sakoɓe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou gattamare ba to beeɗi cowi ha to daru harmini sharifayni to dakar ko taari ɗum kala ene jeeya e gaddidi kabaruji men to leydi Mauritanie teskama ɓeydugol coggu mburu subaka hande o kala locol mburu jaranowol temedere wattama temedere nogas to leydi Sénégal yimɓe hewɓe taw ko jaggue mawɗe jeenoɓe landa wiyete ka PDS landa ka Abdoulaye Wade hewɓe mabɓe eggi noon e oɗo saaha joni tawtuji landa Benno Bokk Yakar ka Macky Sall to leydi Mali min jaaha to Douentza noon alkamisa hande o ko janggo wari warto woni kamikaze waɗi to noon koni ko goto wasi hen fittade mum fodde 17 koni ko wonɓe mbarmi hen to leydi Gabon gonnoɗo directeur général société Gabon Oil Compagnie o so taw kadi ko société pétrole o darima yesso ñawoɓe ñawore makko yani ha laaɓi o taƴanama omo lelo duuɓi 10 e kaso omo yoɓa amande kadi milliard uji nogas taw ko France CFA to leydi to jillu meɗen Emmanuel Macron hoolejo leydi France ene tijja jillu muɗum noon e yontere fande ma o yillo to leydi o yillo to Benin o yaha ha to Cameroun ha to Guinée Bissau bisimilla mone ketti hotodirte joni piren pacciren ɓatake tintinde e ɓatake teddinirde hono ceerno Amadou Dia gardiɗo duɗal Daru Harmayni Sharifayni ngal Dakar ene teddinira dendagal bandiraɓe tawateɓe to beeli cowi e ko taari ɗum kala omo teddiniri dendagal halayɓe dendagal law dendagal suska e dendagal mbooma omo teddiniri dendagal tawateɓe to rewo e to worgo dande maayo kala wonde omo jogui sukaɓe hewɓe yonɓe sanne taw ko ɓaaroɓe renɓe Qouranul Karima ɓaaral ngal ene waɗa e nder wuuro men to beeli cowi ngal waɗata ko ñande 30 ngal waɗata ko ñande 23 nduɗo lewru woni aset garowo ɗo o 23 lewru morso hitande ujunnaje 222 gonɗen ndu to beeli cowi ɓaade ɗe noon mbiɗen waɗa ko yesso teddugal ceerno Amadou Dia taw ko kañum ardiduɗal Harmayni Sharifayni ngal Dakar ene waɗa kadi yesso teddugal hono ceerno Mamadou Yalla khalifa diine e nder wuuro beeli cowi dendagal wuuro beeli cowi kala dendagal guure taariɗe dendagal Mauritanie naɓe Sénégal naɓe Mali naɓe to mbawɗon wonde kala oɗon bisma oɗon teddinira mbiɗen e ngal ɓaaral walla ɗen ɓaare baɗoje ñande 23 lewru morso hitande ujunnaje 222 gonɗen ndu siftinde on noon yettiniɗo ɓataki o ko musidɗo men sehil men Amadou Gattamare Ba gorko mo beeli cowi tawateɗo ɗo saaha joni to leydi Afrique du Sud musidɓe tedduɓe funnange hirnange rewoy worgo sahale ɓaleri jam koy are meɗen
jam garɗo men woni gorel teya ko haa ko moƴƴi iwruken to koordinoro ari ko wallude en e safrude en haa moni kala yiito en hoore muɗuma an neɗɗo toƴiiɗo donkuɗo foccade koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru AVC cardiaque mo nangata taare kono nekel caɗele gorago sa jokkodire gorel tayya ma yiiten hoore maɗa joni joni gorel tayya ko haa ko moƴƴo iwru ko tokkoredinoro ala rewam ala effet way kono haa ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde ko laaɓi ko fati gorel tayya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.goreltiya.com ma yiitona kala kene safruma walla kala ñawwa mo joguiɗa jaɓodira e gorel tayya sa yiɗi jokkodirde tongoje gorel tayya so tawi koto Ziguinchor waɗɗani Guinée Bissau waɗɗani leydi Gambie jokkodirta ko biyeteɗo Amadou Kébé mbatta ko 77 560 54 30 so tawi noon koto Touba gonɗa Moustapha Mbacké 77 631 71 68 so tawi noon koto Kidira waɗɗani leydi Mali nder galle ceerno Habous Diallo mbatta ko 77 554 75 54 so tawi koto leydi Gabon Libreville Gabon ɗo gonɗa e nder leydi ndi kala sa jokkodire biyeteɗo Pape Kane ma heɓen ko laaɓi mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa ko Haruna Ngayda sa jokkodire nden tongode sa yiɗi hebde hen ko laaɓi ma eɗen ko ɓuuri labde kala nokku ɗo gonɗa ɓe mben ma tongode ɗo gonɗa ɗo jokkodira e gorel tayya ko ɓuuri yawde mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya e jeese meɗen Daara moderne de l'excellence al Hadji Seydou Nourou Tall e gardugol ceerno Makki Mountaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Oumarul Foutiyou Tall aɓe teddinira dendagal bandiraɓe kala binditogol ko fate cours de vacances fuɗɗima daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene andina dendagal bandiraɓe kala saɗa jogui ɓiye aɗiɗi windidemo ko fate cours de vacances oɗo saaha mo gonɗena ɓe gudditi demuɗe mabɓe ha jaaji daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene tintinira dendagal bandiraɓe kala so tawi ko puɗɗogol cours de vacances ko sappo e jeeɗiɗi lewru juillet ha fayenma capantati lewru septembre so tawi ko binditogol ko fate banggue année scolaire hitande ujunaɗe nogas e ɗiɗi hitande ujunaɗe nogas e tati fuɗɗima wonande an jiɗɗo ɓiye jangga e duɗal daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ko daara jangguinowo Qur'anil Karim ne wonde anglais français kame hebloji goɗɗi e ɗemɗe goɗɗe kala daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene wellita saaha kala suko waɗa coftal rutto e pine goɗɗe hawa marde pine makko daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall daara rewɓe o ene tawe to Sicap Liberté 3 so tawi noon ko daara worɓe o tawete koto Kerma Sar daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene weltinira dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui rewɓe e worɓe kala renɓe deftere Allah teddude wiyande Qur'anil Karim daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall oɗo saaha mo gonɗen ko daara keptinaɗo
gandiraɗo jangde kam e kaldigal hakkunde ɓen jangguinoɓe e ɓen sukaɓe jangoɓe Timon kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa nogase goo lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar sawta he ko musidɗo mon sehil mona Ghaii Abuu Bah e sawta karlagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah min ñaagui mon yafuye noon ekkirgol kabaruji ɗin pulaar noon heewide wonde jengude hirande ɓuuri walde noon kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen ma jaaha to Zoyrate sofreɓe hewɓe taw ko dongnoɓe taxi ji e nder wuuro Zoyrate ɓe mbaɗi sitting mabɓe e moɓodiral mabɓe gam yidde hollidde mette mabɓe ko fate ngabbugol ɓeydugol cogguji carburant woni gasoil e essence e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri noon ɓe namdi ko gueɗe ɗiɗi ma woni laamu ngu usti coggu carburant o ha coggu ngu arti to fonno ɗo to wonno adan ɗo walla laamu ngu ɗacca kamɓene ɓe ngabbina cogguji mabɓe cogguji ko fate biyeji transport e nder wuuro ngo kala toon to yoɓeteno mbuuɗu walla to yoɓeteno temedere ɓe mbatta yobtinade temedde ɗiɗi ko adi koɓe mbaɗa oɗon sittinga noon tawa laamu taw tengu to leydi to Zoyrate mbaɗino jonde mumen kay batu mumen e nder batu ngu noon kamɓe kala ɓe kawri ko darade dole mabɓe ponno salade kay ko fate ɓeydugol cogguji taw ko transport woni biyeji taxi ji e nder Zoyrate ɓe kawri noon kala nangaɗo taxi mana nangaɗo kayne ɓeydi mbuuɗu gotu e dow biye taw ko biye ko taxi fonno yobde ko adi ko cogguji carburant ɗiɗi ngabba kala nangaɗo ne ɓeydi hen mbuuɗu gotu kay koko fawate ko amre fawno ha forti koyɗe kabaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Mauritanie to jen ha to Tazias ko société ko fate ciggotoɗo ko kanŋe e nder leydi Mauritanie teskama noon ñande talata ɓennuɗo accident musɗo waɗi e nder oɗon société taw ko accident de travail e nder accident de travail he ko technicien goto taw ko Mauritanie najo kañuma wasi hen fittade mum Mauritanie najo goɗɗo kadi wawi gañade hen gañande musde no fewi taw ko junggo o gañi ardiɓe société o noon kolliri hen mette mumen e sunare men mawde no fewi ɓe kolliri noon wonde kaya gañiɗo heno e oɗo saaha joni eɓen daari kayno dole mabɓe ponno habde prise en charge hawa hebtude cellal makko hano hannirtini ɓe donima noon dendagal famille e dendagal koreji e sehilaɓe gollidiɓe oɗon basɗo hen fittade mum kala eɓe kolliri kadi wonde losgoji jaaƴi nana uddite hen beele ande holko saabi oɗo accident de travail beele kadi gueɗe baɗe ni ene dokko wasa wadde nder leydi he nder société he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen José Manuel Alparis ko ministre des affaires étrangères mo leydi Espagne kanko kadi woni ministre des affaires étrangères fedde union européenne omo tawetno e jillu makko noon taw ko jillu ñalawma timmuɗo e nder leydi Mauritanie jillu makko noon jillu ngu hibbi o gayni jillu makko o yalti wuuro ngo noon aljuma alarba hanki o wawi tigui yaltude Nouakchott lamɗo leydi Mauritanie o faati to leydi makko ene duusimo noon ha to bowallade duwoje ngal tum si nando makko sehil makko hono Mohamed Salem Hawula Merzouk kañum woni jaagogal kalfinade ko faati gueɗe caggal leydi e nder leydi Mauritanie e wondude biyeteɗo madame Aliya Mintou Yahya Wula Moknas kañum woni Wula Menkous kañum woni secrétaire général to ministère to e wondude ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie to Espagne hono son excellence monsieur Kana Bokara e yimɓe laamu hewɓe no fewi wondude debbo taw kañum woni ambassadrice joɗaniɗo leydi Espagne ɗo e nder leydi Mauritanie hono biyeteɗo Maria Alvarez Dola Rosa ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbiruɗen gardidi kabaruji men teskama subaka hande o e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie teskama noon kala pinnoɗo subakay yaɓani boutique ene addi haalisal mum weccede mburu gam yidde sodde mburu kala kayde namdi joom mburu yo rokko ɗum loccol mburu walla locco ɗiɗi mburu joom mburu yidto widama kay ko mburu koko monti loccol kala jarnogol temedere wattama temedere nogas ko gueɗe ɗiɗi tan woodi soit cooda aɗa ñirɓini aɗa saɓɓito soit mbasa sodde mbasa
tasa ƴakkude mburu ko ɗum tan woodi ñalawma hande o e nder nakcota lamorgo leydi ndi ene hulano noon yimɓe hewɓe noon ne joguino kulhuli kay wonde gueɗe ɓurɗe hade jinede kay ma cogguji mumen ma ɓeydo caggal kayde laamu ngu ɓeydi coggu carburant e oɗo saaha joni ko fuɗɗino hulede ko ɗum woni ko fuɗɗi feeje kabaruji men e ɗemgal pulaar ha joni to leydi Mauritanie sagataɓe ɗiɗo taw ko Mauritanie naɓe mbawino tigui moykinade e suudade naati e nder bateau goto taw ko bateau gonnoɗo e nder leydi Mauritanie ona bateau noon yaɓani leydi Espagne nde o ari haw yetti to leydi Espagne noon taw ko to pooram kaggulade biyeteɗo Santa Cruz mo Tenerife ko ɗon tigui teska noon wonde yimɓe ɗiɗo nana cuuɗi e nder goto e kaluji bateau o ko ɗon tigui yimɓe laamu ngu mbawi haalnede ɓe mbawi tigui wadde ko activé mbaɗi activé ko wiyete alarme de sécurité ɓe mbawi kadi noddude ngal doctoreɓe ɓe croix rouge ɓe caggal nde ɓe jetti noon ko ɗon tigui ɓe mbawi kay wadde kayya ɓeɗon mbawi kay mbawi nanguede ɓena nanga noon ɗiɗo kala nanga ɓe mbaɗa tigui losgoji tawa e mabɓe tawa eɓe celli ɓe mbi kesa hayrafi goto ɓe gonnani e oɗo saaha joni noon eɓe tawi juuɗe laamu ɓe leydi Espagne ene ɗamina noon ko ñalawma hande o ɓe poti ummitade toon ko ñalawma hande o ɓe poti ummitade toon ittede to leydi Espagne ɓe gartire ga e nder leydi Mauritanie kamɓe ɗiɗo noon hen goto ene yara duuɓi nogas e joyye keddiɗo on yara duuɓi nogas e jeegom kabaruji men ɗemgal pulaar ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mbima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen toɓo tobnogo alarba hankingo e nder Dakar noon teskama tigui teskama nokkuji kewɗi e gueɗe kewɗe boni hen e nder Dakar toɓo ngo bonni ko heewi ko fati tigui noon ko fati e oɗo ngol lawol bitegol autoroute noon tawa ko toon tawateɗo sara pat douane hakkude mum faade aéroport Léopold Sédar Senghor boni hen to autoroute aéroport militaire Léopold Sédar Senghor tolno pont Sénégal 92 ɗum on nokku teskama tigui waɗi mabbande mawde no feewi ko widuru mawdu tawate e oɗon autoroute taw ko jiƴƴe toɓo ngo kañum saabi ɗum ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen jeen ha to Kolda noon ko suka debbo goto biyeteɗo Nadia Sagna noon ko kañum tigui koɗɗo to leegal biyetegal quartier usine coton ko majjuɗo malew ne ronka yitede noon guila ñande sappo e jeenayyi lewru morso gonɗen du o yaltino galle mabɓe ko sanga midi guila nden noon faade oɗo saaha joni ala biɗo yiimo ala biɗo nanimo koreji makko noon ene gone tigui sohla mawka no feewi ene namdi bandiraɓe kala jiiɓema kayne mbawata jokkodirde mumen koto leydi Sénégal ha joni jeen ha to Jola capitaine Awa Gueye kañum woni commandant de la compagnie mo Mbour taw ko dadiɓeɓe hinde douane mo Mbour ɓe kolliri tigui wonde ñande jamma sappo e joyyi ene wiyata sappo e jeetati lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi gonɗen ɗum ɓe keeɓino kabaru kay wonde doroko mawɗo kewɗo no feewi ene heble tigui nadde en on diwan ɓe mbawi tigui darade mabɓe ponno haaɓe mbawi teɓade sagata gorko goto ɓe tawi ɗum ene jogui temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e tati kilo taw ko drogue mo hinde chanvre en yiye ɓe nangui ɗum noon koye nder laana ndiyam gota caggal nde ɓe nanguimo noon ɓe nangui laana ndiyam ka ɓe itti moteur o sagata gorko joom drogue o e drogue o kala e moteur laana ndiyam ka e oɗo saaha joni tawi juuɗe mabɓe kamɓe dadiɓe kamɓe koninkoɓe faggudu woni douane ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen teskama noon yimɓe hewɓe jeeyaɓe kaɗo landa wiyete ka PDS noon woni landa ka maître Abdoulaye Wade yimɓe hewɓe noon taw ko jaggue mawɗe landa ka puɗɗima tigui oɗo saaha joni balle seeɗa ko adi sumgoji sarɗiyeji leydi tijjani ñande capantati e goho lewru juillet woni morso gonɗen ɗum hewɓe mabɓe puɗɗima eggude kaɗon ladda geddi ka lawol jalti ka landa ha laaɓi ɓe tawti kaɗo landa wiyete ka Benna Bokk Yakar taw ko landa ka oɗo ka landa ka Macky Sall horejo leydi ndi hewɓe mabɓe tawti kaɗon landa ko wayno noon ko wayno ɓeɗo ko wayno ɓeɗo kay ɓeɗo hono
ko wayno hono ɓeɗo ko wayno kay ko wayno hono biyeteɗo Serigne Cheikh Mbacké noon Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly noon on noon holliro tigui yaltino ɗum e PDS ko caggal kay ronkude famodirde hakkude muɗum e Karima Wade ɓi Abdoulaye Wade teskademo kay ko wayno annama jamfani nana hakkude mabɓe ɗum holliri noon ko ɗum saabi o yalti PDS oɗo saaha joni o tawtoyi APR ko wayno kadi gonnoɗo chargé de communication landa PDS kan hono biyeteɗo Mayoro Mayoro Faye kañum noon tawteɗo to Saint Louis kañum e hoore mum oɗo saaha joni e nder base mum toon holliri tigui yalti landa ka ha laaɓi o yalti kana landa ha laaɓi oɗo saaha joni o tawtoyi landa Benno Bokk Yakar landa PDS noon o gollidima e mabɓe fodde kene wona duuɓi sappo e ɗiɗi ko wayno Aminata Guirana kañumne ko debbo ko ɓattinoɗo Karima Wade no fewi kañum e hoore mum e oɗo saaha joni holliri tawtoyi hono biteɗo Antoine Félix Dione kañum woni jagorgal kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi taw kadi ko goto e jaggue kaɗa landa wiyete ko Benno Bokk Yakar on paami tigui o tawtoyi Benno Bokk Yakar landa ka Macky Sall ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyan ha to Touba noon Serigne Abdoulahad Mbacké Doulou kañum wonno toon noon joɗaniɗo kañum wonno toon ambassadeur Benno Bokk Yakar woni joɗaniɗo Benno Bokk Yakar to Touba kanko ne holliri e oɗo saaha joni wonde kay o geddi Benno Bokk Yakar ha laabi o yalte landa ka o holliriɓe keeci oɗo saaha joni o kanko noon o arduno ko ngallo catala bitegal And Falata Macky o holliri tigui o yalti ha laabi o yalte Macky Sall o yalte Benno Bokk Yakar o holliri noon yontere fane de ma waɗa haalande makko andinde kay dendagal yimɓe makko kay holtoɓe poti fatude e oɗo saaha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaka Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghaii Abuu Bah salmitama kabaruji garanen ɗo e nder Ziguinchor hankide toɓo hewgo jippima ɗo e nder Ziguinchor météo wi ko 100 millimétre leegal biyetegal Belfort ina wayno hanki ɓe mbaali ko e darde ɓe mbaali ko wiccude cuuɗi mabɓe ɗi galleji ɗi keewi ndiyam nde wonno sababu o gaawi ɗi gassaka ndiyam ɗam ko ɗo reɓanno feewa to e nder maayo ɗum noon waɗaniɓe caɗele hanki e nguɗo ndungu no natiri ni ma won kuɓeje nayyi jani noon ina wayno janani hay e goto kono noon dammiri ɗiɗi kam ma yi hen so en ummima ɗon eɗen gandi Mimi Touré o waɗi ɗo yenna meeting mawɗo ɗo e place Bembeya ɗum noon ina wayno Robert Sagna tawtorama wonko haali o wi yo Casamance naɓe yo Ziguinchor naɓe gandu kanko président de la république ala ko heddane Casamance ala ko heddane Ziguinchor ina wayno o liggani mabɓe o waɗaniɓe tali o waɗi taliji o waɗaniɓe courant o waɗaniɓe ndiyam e robiñaji ladde nde fof koko ligga jamma e ñalawma nana liggey ina leeri ɗum noon so tawi ɓe mbi Macky Sall liggaki ɗum ɗon yoɓe ittu ɗum haqqillaji mabɓe ɓe ganda Macky Sall kam liggima walare mawde ummima e yeew askan biyeteɗo Ablaye Diédhiou ina wayno ko jaggal e yeew askan wonno ko Mimi Touré ari koɓe jidiri o noosi o tawtorama meeting o wi o yalti yeew askan o feewi to e APR ɗum noon eɗen gandi ɗum kadi APR dañi ko walare mawde ummade e muɗum fewde e to e APR ɗum ko jaggal manggal yimɓe fof ne gandi Ablaye Diédhiou so tawi kadi en ummima ɗon eɗen gandi to e Baligor ɓe jaggi ñalawma mabɓe boîte secret ñande samedi 13 lewru août ina wayno noon so on nani ɗum ɓe jaltat ɓe keɓoya ladde woni sukaɓe worɓe ndune sukaɓe rewɓe ndune ɗum noon ɓe gona toon fodde yontere ɗum noon koye aada mabɓe jeeya ɗum noon Weltare TV musidɗo mon Ahmad Isaga Kebe gorko mo motto kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghaii Abuu Bah yo Allah hokken gonɗe allahumma amina seydi Kebe golle ma jooɗi peewi sono mima to Ziguinchor koto leydi Mali paadena koninkoɓe ɓe leydi Mali ɓe kolliri tigui alkamisa hanki o e nder communiqué mabɓe wonde kay ɓe jooɓima pittali kene qime ha fodde kene wona 50 ɓen wiyeteɓe terroriste woni tigui sebbitiɓe ɗum noon ko nder opération ngaji ɓe mbanno tugui kay ñande 14 ha ñande 16 lewru juillet ndu gonɗen ndu
nokku ha ɗum noon taw kadi ɗin opération ngaji ɓen ɓe jooɓi pittali men ɓe jooɓi pittali men ko hakkude leydi ndi e to banggue funnague leydi ndi ha joni ko leydi Mali keddoɗen yen ha to Douentza e nder poste taw ko poste dadiɓe walla mbiyan base militaire mo Douentza teskama toon subaka hande o alkamisa hande ko jangu taw ko jangu wari warto woni kamikaze waɗi toon ko jangu ngu noon waɗi ko sanga 6h35 ko jomma oto ko oto goto taw ko Toyota mo landoro cruiser ko kañum tigui on Toyota mo landoro cruiser ko kañum tigui on Toyota mo landoro cruiser bannoɗo pitti taw ko pitti tuufaɗi to Douentza mbiɗen miɗe jangu wari warto woni kamikaze kañum waɗi toon e nder base militaire sanga 6h35 ko to noon Toyota mo hinde landor cruiser tufanoɗo pitti tufanoɗo pittola bombo kañum tigui rangani ɓen koninkoɓe o fettide e bomboje ɗe koninke goto wasi hen fittanu mum fodde sappo tata koninke goɗɗo mbawi barmude hen e nder ɓen hen tatan tampi sanne hollirama noon matériel kewɗo kadi goɗɗo boni hen sebbitiɓe tata noon mbasi hen pittele mumen e nder ɓen tata noon tawe hen kamikaze o woni tigui baɗɗo jangu wari warto armé o noon holliri tigui caggal jangu ngu ɓe mbawi wadde patrouille ji jaajji no fewi beele kay ƴewde so tawi waɗa boniɓe ala e ɗiɗon saraji ha joni ko leydi Mali keddoɗen gam haɓade bandiyagal e bordiniyagal e saysiyagal e nder Bamako e ko taari ɗum kala directeur général de la police nationale hono inspecteur général Souleymani Traoré o rokkino yamirore faade dendagal dadiɓe leydi ndi guila e police gendarmerie ha e garde national kala nde ɓe mbawata darade ɓe mbaɗa patrouille mabɓe nde ɓe mbaddata kamɓe kala patrouille mabɓe gam haɓade bandiyagal ɓe tuggi patrouille o noon tuggi tigui koto nokku patrouille o noon ko alarba hanki o waɗi no gasi go lewru morso ɓe tuggi ɗon ko nokku to wiyete auto gara mo jokkorikori auto kara mo jikkoro ni para ɓe jaɓani ha to darala baali tawtegal to Lafiya Bougou caggal ɗum ɓe jeeyi ha to e nder commune kata mo Bamako tawi kadi woɗɗani tawi kadi baddi opération mbiɗen ko dadiɓe ɓe hinde police wondude gendarmerie et garde nationale kala ene waɗa coordonné noon opération o hono commissaire divisionnaire biteɗo Oussa Keita noon kañum woni commissaire mo 14e arrondissement mo Bamako teskama noon ɓe teeɓima fodde kene ɓuura capanɗe tato sagata ɓe mbawi teɓade ɗumen tawa ɓe tawiri ɗumen kadi kaɓirɗe kewɗe e marchandise uji kewɗi goɗɗi ɗi ndewani lawol ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Gabon paɗen gonnoɗo directeur général société biyeteɗo société hono Gabon Oil compagnie biyeteɗo Christian Patrici Tanassa o ñawama ñande altine 17 lewru morso gonɗen ɗo tawa kadi o ñawira ko tumede buñaari dirkude e dirtinde e borjingol ngaluji kewɗi no feewi o taƴanama noon duuɓi sappo e ɗiɗi e kaso ko noon kadi gonnoɗo cukko makko kañumne ñawama taƴanama duuɓi sappo e kaso mone mabɓe kala noon kamɓe ɗiɗo mone mabɓe kala ne yoɓa amende milliard uji capanɗe tati yoɓa milliard uji nogas taw ko franc CFA ne qime noon ha capantati million taw ko haalis euro ko ɗum woni ko fawa e dow mabɓe so tawi noon ko tata moɓe nanguidno moɓe tumdano on noon waɗama blanchi woni laɓɓinama ha laaɓi woppitama e oɗo saaha joni fate hajuji muɗum ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar teskama noon Emmanuel Macron horejo leydi France kañum e jaagogal mum kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi wondude jaagogal mum kalfinaɗo ko fate défense e jaagogal mum kalfinaɗo ko fate relation extérieure wondude secrétaire général d'état chargé de développement kamɓe ɓeɗo kala noon maɓe mbaddu jillu mabɓe e nder dongre Afrique noon taw ko ɗeɗo leyɗe tati ɓe tijja maɓe jaato Cameroun ɓe jaɓana to leydi Benin ha to leydi Guinée Bissau ko nguɗo jillu noon wonata jillu Emmanuel Macron gardanno kay tuggi kay ko jotti e jappere laamu taw kay koye manda makko ɗiɗaɓo musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghaii Abuu Bah to karallagal ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Issaga Kébé ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on